Assalamu alaikum wa rahmatullah. Caggal yettude Allah e julde nulaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Mo ganduɗa kala ko taga ina tagira sababude godgol muɗum. En jetti Allah jettiraji ɗi mbawa yettude mo ɗo eɗen jettamo fodde foddeji meɗen ɗi gene fodi e men eɗen jettiramo kanko Allah nde taw noon jettata fodde muɗum koko ganduɗa e ɗo fuɗɗi walla ɗo haaɗi. Ɗum noon wadde en jetti Allah tabaraka wa taala towɗo towni kala ko towiri sababude towal makko. En jettimo kanko lamɗo mo lesɗo wodani. En jetti maccuɗo makko nelaɗo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam mo ganduɗa kañum woni sirru godal, woni ruhu godal, woni fitandu godal, woni yitere godal. Dennagal ko wodi no wodiri sababude godgol makko e yo geno ɓeydu julde e makko hisnamo kanko e dennagal wondiɓe makko rewɓe e makko rewɓe e ɓen ha ñalngu mbaɗo ngaru ngu wona kayto. Bandiraɓe oɗo ɓatake fayi koye dendagal pulagu ngu kono kadi fayi koye dendagal ardiɓe gendi Sénégal. Eɗen ñaagui dendagal pulagu ngu nde battodirten hakkillaji goto meɗen foof ayna hoore mum ɗo woni ɗo nde tawno neɗɗo fof ko gaynako hoore mum goto foof kala ko ina haala ɗo jooɗi e ayawo walla ɗo jooɗi e haalirde ina haala nde taw noon haala e pular no wowi wiide ni wana haala wana joom haala haalata haala ko haala haalata haala ko ɗum tagui so tawi haala ka haalima e haaliyankoɓe paama ko haala ka yahata. Wadde noon so tawi neɗɗo jooɗima e haalirde walla jooɗima e ayawo e omo hani teskade ko haalata nde taw noon konguɗi makko payi koye nder renndo. Nde taw noon yeeɓoɓe ɓe ene wawi taw ɓe goni koye taridi makko walla ɓe goni koye diwan makko walla ɓe goni kadi eywa koye taridi gendi makko. Kadi ɗemgal ngal haalata ngal ko ɗemgal pulal walla ɗemgal ko ngal wawi wonde foof yama tawa ina yaaji e rendoji kewɗi ina mbawi ɗum heɗade e so tawi haala ka ko naftowa e rendoji ɗi ina mbawi ɗum naftorade. Eywa so tawi haala ka kadi wona naftowa o andana kadi e rendoji ɗi ko keɗiɗi haala ka. Wadde noon laamu leydi Sénégal erago men faade mabɓe ko kamɓe poti en wallude kamɓe ndenata kisal leydi ndi. So tawi ɓe ɓesgu leydi Sénégal ardiniɓe ko foti e laamu ɓe gardina ko hunde sattude goto foof ɓe poti aynu ɗum goto foof poti rende kisal mum goto foof poti rende ɓamtare mum. Ina hani so tawi leydi Sénégal en mbi'i wonde ko ujunnaje nogas e ɗemɗe certuɗe goni e nder mum jaafoɗon so tawi ko ujunnaje nogas walla towini mbaɗen tan e ɗemɗe nogas. So tawi wiyama ko ɗemɗe nogas goni e nder leydi Sénégal ko wayno pular woni fulɓe ko wayno jolfuɓe ko wayno mande ko wayno sereraɓe ko waynon ko waynon. Wadde goto foof tawde ko enen koddi e leydi ndi gotiri koddi galleji koddi diine koddi rendo koddi pinal enen foof koddi kala hen ko ɓuuri hen hewde kadi kala hen rendo eywa dillalngo hunde rendoji goɗɗi ne kewi arde tawtorede. Wadde noon so tawi yimɓe koddiri ni ɓen poti wattodirde hakkillaji no moƴƴi kala hen laamu leydi ndi ne foti rende kisal mumen kala hen e mabɓe joofiɗo leñol gongol ngol laamu leydi ne foti nangude jomum haalde mum ko wona accude ha ɓesgu leydi ina teskoro on kalɗo o tawde jeeyaka e ngol leñol ha mbawa wiide ne gimmono ina kaɓa e on ɗon neɗɗo saabu ne wawi rondade musiba leydi ene wawi huftidinde wonde haare huftidinde leydi ha addoye caɗele janggo addoye pusgu e ko nandi hen. Wadde eɗen mbawi wiide so tawi ɗen ɗon jojjanɗe ɗe mbaɗi e nder leydi walla ɗe mbaɗi e nder diwan wona ɓesgu leydi kaani darade ko fati ɗen ɗon caɗele foti darade hen ko laamu leydi. Wadde noon ko laamu leydi halfina kisal leydi laamu leydi halfina ɓamtare leydi wadde ko laamu leydi foti darade hen saabu eɗen mbawi wiide ni hono nguɗo jangu mbangu eɗen mbawi wiide wona hanki tan fuɗɗima ko ɓooyi saabu fuɗɗima guilaye mo ganduɗa ko hono Sidy Lamine Niass ala ko yennani fulɓe ala ko heddani fulɓe o yeehi hande o ala ɗo yo moƴƴere gueno wonanmo caggal muɗum
hono kanko bandiraɗo debbo goto laamu hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati so tawi en jumani ala ko yennani Macky Sall ko faati e ganduɗa hoore ma tawi ko fortude hen ko sengo leñol. Eɗen mbawi wiide hono mo ganduɗa kadi kañum woni Mamadou Diop Decroix somi jumani ala kankone ko yennani fulɓe hay sinno yaafuya waɗi caggal muɗum kono hankadi elle woni uure nden nde wona yijitede. Ɗum noon wadde so tawi hono ɗenɗon uure waɗa hande uure waɗa janggo uure waɗa ɓaawo janggo so ɓoyi wonta ko ɗen uube so tawi ɗe cafraka ene wawi jibinode goɗɗum ko ɗum woni sababu ɗe uube ɓennuɗe ɗe ko ɗum woni sababu nde ɗo uure nde wasi yaafede. Nde taw noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe so tawi neɗɗo ina joncirma ñande kala sa renaki tan ma wonde pinnuɗa te yaafugol maɗa ɗon sattat. Ɗum noon wadde laamu leydi Sénégal ina ñaaga nde renata kisal leydi ndi wona ɓi jolfo ɓurani ɓi pullo ɓurani ɓi serer ɓurani ɓi jaagu ɓurani ɓi mande ɓurani ɓi sarakulle ɓurani ɓi bamaranke. Ene foof jiidi leydi ndi ndendi leydi ndi ko enen foof ndendi poti leydi ndi wadde noon ko enen guurde leydi ndi joga hen ndendi diineji ndendi pinal ndendi aada saabu hande eɗen mbawi wiide noon wadde kala hen ko dilli to sengo ni hay ɓe gona julɓe hakkude julɓe ɓe gona julɓe ina ndendi musidal keerigal gongal hakkude mabɓe kala ko dilli to goto sengo ɓeega ina gara tawtorede kala ko dilli goga sengo ɓe to gara tawtorede wadde eɗen mbawi wiide ko enen ndendi leydi ndi ndendi jaam gila ko ɓooyi. Ɗum noon wadde bandiraɓe ɓe ene ñaaga hono laamu leydi Sénégal nde ɓe mbattat hakkillaji mabɓe no feewi e leydi ndi ɓe ndena kisal leydi ndi saabu ko ɗum woni koɓe kalfina so tawi ɓi pullo darima yenni goɗɗo leñol gongol on ɓi pullo yo nangue haalde laamu leydi foti jogade nanngude on ɓiɗɗo pullo ɓe kalda e makko ko waɗi ko woto wattu ɗum ɓe kollamo kadi ɓe ndewanamo e dow lawol kala sari pawaɗo e dow makko o sari o lelne e dow makko o waɗa toon ko foti wadde toon ko. So tawi kadi ɓi jolfo walla ɓi seeɗa ko wawa wonde foof e nder leƴƴi so yenni leñol fulɓe onne kadi foti ko haaldede o fotani ganduɗa hoore ma woppede ha woɓɓe gara kadi ina mbaɗa hono gueɗe bonɗe walla ne kala kadi hallaji bonɗi saabu leñol fulɓe jibinde mo ganduɗa hoore ma ko wayno Cheikh Oumar en jibinde ko wayno no ganduɗa hoore ma Alaji Mamadou Seydou Ba Madina Gounass en jibinde Ahmadou Baro en jibinde woɓɓe ngol ɗo leñol neɗɗo huccita e muɗum yenna ɗum ɗeɗo jennoje bandiraɓe ko hunde mettude munje ko hunde mettude kadi eywa ganduɗa hoore maɗa rentade to banggue muñal. Ɗum noon eɗen ñaagui laamu leydi Sénégal so tawi ina selli e mabɓe ɓe jiiɗi ko gonga ina selli e mabɓe ɓe jiiɗi ko ɓamtare leydi ndi ɓe jiiɗi ko deedere leydi ndi kala ƴettuɗo konngol muɗum huccine leñol gongol eɗen ñaaguiɓe nde ɓe nangata jomum ɓe kalde muɗum ko ɗum woni rende kisal leydi ko ɗum woni rende kisal e ɓamtare leydi. Ɗum noon eɗen mbaɗi erago meɗen mawgo ñaagade hono ardiɓe leydi Sénégal tengte gardiɗe kisal leydi Sénégal eɗen ñaagui nde mbatta hakkillaji mabɓe no moƴƴi ɓe tengtina haqqillaji mabɓe ɗi e rende kisal leydi ndi rende kisal leydi tan wona ko faati e faggudu e ɓamtare ala ina jeeya hen tigui e rende kisal leydi to sengo ɓe ganduɗa hoore ma ɓen daraniɓe e ko rentinte to banggue ɓamtare ina daara ina bonna ɗum guinɗa hoore ma guila ko adi duuɓi ujunere temedde guila ujunere temedde ko adi duuɓi ujunere temedde jeenayyi capanɗe nayyi e joyyi ganduɗa hoore ma Sénégal ne wuuri gurdam ɗam ganduɗa ko gurdam moƴƴam gurdam belɗam hakkude leƴƴi ganduɗa hoore ma foof goto foof e goɗɗo o ko denɗiraɓe ina jokkodiri ina ballodira ina jurmodira ina jiɗodira ina jahodira e so tawi noon woni e hande yimɓe barboniyankoɓe gari ina gadda caɗele hakkude meɗen ko laamu leydi foti darade hen e rende kisal mumen e haɓade ɗen ɗon caɗele beele ɗe mbasa wodde ha ni ɗe ñiiɓa janggo addo caɗele mawɗe ha ko ina addo caru leydi walla ina addo caru hakkude leydi. Ɗum noon eɗen ñaagui laamu leydi Sénégal nde wattata hakkillaji no fewi. Sen ɓenni ngal ɗon daawal pulagu ngu ina ñaaga ko waɗanno ko waɗi gasi eɗen mbawi wiide waɗi gasi e ndeke eɗen mbawi wiide ndeɗo jojjande nde findini ko heewi wonande ñalawmaji payɗi arde goɗɗi wonande on ɗon jogornoɗo immanade leñol ngol ina haala ko ganduɗa hoore ma ko fewani e maggol e ene wawi ndeɗo jojjande ma nde hollitoy on ɗon de so tawi o waɗi ɗum jombani kanko ɗo naata hono ɗo oɗo naati ɗo. Ɗum noon eɗen ñaagui bandiraɓe fulɓe ɓe caggal nde o ñaagui yaafuya kadi komo men hay sindo ko bonɗo komo men enen ndendi pinal
ndendi aada ndendi conci ndendi diine ndendi fofof wadde tawde koye meɗen o jeeya o soodanoma o wattama maccuɗo jolfo ha o naatti e ngal tumurankagal o immima o haali ɗin konguɗi ɗi o haali ɗi o ruttima o ñaaguima yaafuya en gandi wadde ko sodanode waɗi ɗum ko waɗanede maccuɗo waɗi ɗum no wadde tawde o ñaaguima en yaafuya eɗen ñaagui kankone eɗen ñaagui dendagal rendo fulɓe nde jaɓantamo yaafuya o waasa e hasbirede ɗum ha ko ina wonana en kadi enen koye meɗen to banggue men wonan en ustare saabu komo meɗen ɗum noon bandiraɓe fulɓe kadi ina ñaaga caggal nden ɗon toɓɓere nde ndentata gona neɗɗo goto nde fulɓe ndentata gona neɗɗo goto jiitodiren jiidodiren kaɓɓodiren ballodiren jurmodiren jahodiren kolodiren beele jo eɗen mbawa dañde ɓamtare beele jo eɗen mbawa dañde polgu to jommen ɗum noon bandiraɓe fulɓe onon foof mi hofni on he mbadi kuftidindi fulɓe Fuuta Masina fulɓe Fuuta Adamawa fulɓe Fuuta Jalon fulɓe Fuuta Toro en mbi dendalngal pulagu ngu nde ɓe kaɓɓodirta ɓe ballodira ɓe jurmodira ɓe jiɗodira ɓe jaafodira ɓe kolodira ɓe jokkodira beele jo eɗen keeɓa ɓamtare beele jo eɗen daña polgu to jommen ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko guiɗo moon sehil moon biyeteɗo Siraji Diop lolluɗo Guendiyanke Diop gorko mo cuuɗimen Raba hotgo e diwan Madina Gounass wuro diine wuro sunna tabital pulagu lamorgo Tijjaniya gural boyli ndem moƴƴi ngari ƴogoɓe jiiɗa garaji jiiɗa laabi ndendi ceeri ngol fay Darou Hijratu ngol fay Daka ngol fay galle ceerno men Seydi Cheikh Siraji Dine Seck Alaji Mouhamadou Seydi Alpha Hamad Ba